ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka FM galoya jokkere enɗama kiidira radio tata Seeku Umar Fuuti Taala kon waktu yoni ha to haalirde jaɓigue kame tare ha to haalirde liggeya kame capital FM Gambia ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal dialogue national mo mawɗiri ndi nodduno ñande 31 lewru mayduɗo hen ɗo wonande goomu tafangu koɓe jeenayo fuɗɗima hande aljuma golle mum e nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie gorko Sénégal najo taw ko commerçant kañum wiya tepton to antikana o tacciri koroso tawa makko ko dorok kewɗo no fewi taw jaggimo ko tambiɓe nden ka ekkisala leydi Mauritanie to leydi Mali si fande hakkude jagorɗo finance économique Aluseyni Sano hakkude makko ya boñ windere joɗini banggue Afrique kene tolno e 131 milliard pawɗo 1.9 million ɗum noon fayi koye wallidde yoga e région ngaji leydi ndi ko fate banggue ndema to leydi Guinée Conakry wonande Ibrahima Silla walla mbiyen Ibrahima Diallo Oumar Silla ɗiɗo yaadiɓe FNDC hanki darima yeeso baara kono ɓe jeddi ha memi leydi koɓe takka gila 2022 ko fade banggue seppoji ɗiɓe mbanno ha waɗi hen mayɗeli kewɗi kabruji men mana en hatto Burkina Faso ma en jaa hatto Côte d'Ivoire Gabon Sierra Leone Tunisie Cameroun hatto joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tine tinte kala tinɗo yo tintin motinani o tintinte ko Ceerno Sarr ene tintina dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe kala hande o omo tawe to Zuwayrata Ceerno Sarr laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre lootowo dañal guittowo dabare pewnowo dewle kame ɗanle kala ene tintina dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe e caggal Mauritanie kala hande o omo tawe to wuro men Zuwayrata to Zuwayrat legal bitengal Zumla so tawi aɓenni koreya walla ni zardiŋaji ɗi aƴeti lawol faade galle Serigne Touba ko ɗon tawete Ceerno Sarr laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗola sa yiɗi jokkodirde makko tonggode makko WhatsApp numéro leydi Sénégal 00221 77 605 53 06 numéro makko leydi Mauritanie ne waɗi WhatsApp 00222 41 86 05 43 numéro makko appel 00222 33 72 88 38 musidɓe tedduɓe Ceerno Sarr ene andi noon ene tawe to Zuwayrata Ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala Ceerno Djibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire Ceerno Djibisi ma yiito hen hoore maɗa Ceerno Djibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en kollaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e morit nonne kadi diabète e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala Ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar so tawi anoddimo arokkimo indema e inde nene ma mawo ƴewane ha sikke elle ko non gondi
ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuretoɗi e nder ɓalli. ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wirtaki wiyeteki muuɗa hirnda sa moɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogii pegge e usula ene nelde e kala bangeji ene itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele o ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗu, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno jibisi ne jogii miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy, on noon tawete koto Nouakchott to legal Nettek. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe, ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde. so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani. comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France. taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi. an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi, aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen, saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori. so tawi ko comptoir français d' électricité, so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe, disanteur uji moƴƴi, différentiel uji moƴƴi, table électrique, kononne kadi lampaji e zampoulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui. taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗɗa. projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena, ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa. les botaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. cumoji ɗi ene keewi e kala saaha, lampaji ɗi ene cuma, firgoji ɗi ene maasa, kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi. sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe, jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen. kettode kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, mawde jeenayi korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr mon ndulmaji dembe wudduru tiggere kala ko gendi muɗuma to kaɓirɗe to ko musidɗo mon Seydou Abouba mo Lutseyba gorgola kabruji men ɗemgal pulaar seppo ngo yinno waddi ɗuma F24 wonande diɗɗal moɓodirgal landaji kame dawriyankoɓe e société civile yinnoɓe seppude kikiɗe hande o wadde moɓodira men mangala
ton to place de la nation do saha barama no fi baɗum ko police ngam rentade woto ɗin seppoji latade ɗum ko caggal nde préfet de Dakar haɗi ɗum wona nde hanki kikiɗo walliti oɗo saha ɗin seppoji wona ɗi henna cohla e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe kollino koɓe seppoɓe teno sabato seppudeɓe oɗo saha ko erade mawɗo leydi ndi nde wasata wadde troisiéme mandat ɗum woni kamɓe ko umminiɓe ala kala goɗɗuma ko umminiɓe ɓe kollitino ɓeɓe noddiɓe kala ko mawɓe e rewɓe e sukkaɓe kala nde jaltata kono alda e bonnugol e kelgol kono ɗo saha teskaka jaltugol wonande ngal ɗon mawɗiral ko wana ɗum koɓe kolliti ɓayde préfet de Dakar haɗi aɓe noddi ɓeɓe noddiɓe kala ñalawma janggo to lawol VDN kala nde ɓe kebbinta ngol bolol taw moni kala ene jogui drapeau e jungo mum ene weyna kamɓe kala fandare mabɓe ko yidde wiide mawɗo ndi watto wat a troisiéme a mandat mon ɗum noon ko caggal hanki mawɗo leydi ndi jaɓɓima délégation mo ganduɗa taw ko ɓen dilloɓe gueɗe privé taw koye catal inniragal CNES e gardugol walla mbiyen porte parole Adama Lam taw koye gardugol wonande Baydi Agne ɗum noon ɓe joɗodima e hoorejo leydi ndi kamɓe noon woni darde mabɓe ko dogde koyɗe jaam hakkude hoorejo leydi ndi kamɓe catal F24 beele ɗen gueɗe kala ne ɓuura yuɓɓude fewde kono maw leydi ndi hanki holliti weltanaki no fewi catal F24 ɗum ko caggal nde ɓen kolluno ene gummina seppoji hande o e janggo kala ɗon ɗo Sénégal wone tension mawɗo ɓerɗe ndeƴani débatji ne kewi giwi kadi koye fitinaji waɗi mayɓe waɗi gañiɓe waɗi gueɗi hewɗe keɗale teni kadi hande won mayɓe cuwata wirede so joomum mbine gummina seppoji gam e oɗo henna fannu ɗum ko wasde miccade kanko leydi ndi wo yonnani ɗum hay seeɗa keddotoɗen koye nder leydi Sénégal ko fate banggue dialogue national mo maw leydi ndi ummino guila capantati go lewru mai ɗum ko yidde tan uddidde ha yimɓe mbawa yindirde ɓe kalda caggal muɗum noon catal ngal jiilowal nden jonde kaldigal darnama koɓe jeenayo ne hen Moustapha Niass kame yaadi mum kala ngal catal noon ngal fuɗɗima golle maggal subaka hande o wonande société civile halifaɓe diine aada dawriyankoɓe kala ma jooɗo ɓe mbadda kaldigal kene tolno e balɗe 15 ko tundi haqqillaji ɗi e nder leydi ndi ten maw leydi ndi holliti wona ndeɗo henna jonde kaldigal ala kala ko woni hen tabu kala ko woni e ɓernde neɗɗo yo yaltin haalaɓa joƴƴina kamɓe kala ɓe jooɗo ɓe kalda nde tawno fulɓe mbi so tawi dundu fuɗi hakkude yimɓe ko ɗemde pertoto ha laaɓa ɗum noon dundu fundu hande nder leydi Sénégal nduɗo dundu wona jamɓe wona jasiji wona bomboje wona kuure fertoto ɗum ha laaɓa ko ɗemde ɗum woni molli ndi noddi ngal kaldigal woni puɗɗigal hande ma duuma balɗe 15 so yeehi ha gasi ɗo ha no gasi joyi nduɗo lewru ma hoorele ndi hoccudiri ɓesguji leydi ndi kala ngam on saaha habrodirde e mabɓe keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten koko fate banggue site botte mo ganduɗa gadduɗo caɗele hande gonɗe nder leydi ndi Sénégal kala ɗon woni ɗo gollatono Adji Raby Sarr ɗo woni ɗo yano Ousmane Sonko ngam ɓosoyde ɓandu mum hollirde wona no kattanda e oɗon fannu nawno ɗum toon ko safroyade caggal nde nden ñawore yani ñande gonduɗo henna lewru ha Ousmane Sonko taƴana duuɓi ɗiɗi e kaso nden ñawore noon eɗen gandi ko fate banggue ndey Khady Ndiaye wonande jeynoɗo on salo waɗi noddidde ndeɗon ñawore nde nodditte beele ustane e wiide avocat mum ko wona ɗum ko robbo ɓalejo hankimo Adji Sarr taw kadi ganduɗa ko Alaji Diouf kañumne holliti Adji Sarr yidde mum ko noddidde ndeɗo henna ñawore wonande ko Ousmane Sonko taƴana ko ene famɗi no fewi kono kadi Khady Ndiaye o hoore mum ɗum noon oɗo saaha ɗen gueɗe kala yataw jogorani ruttitade toon to tribunal mo Dakar ñawore nde ene gasa taw suwa taw gasde o saaha mo gonɗen jahagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde ƴetti pellital uddude woni consilaji Sénégal ko wayno Milan Paris New York e nokkuji goɗɗi kono ɗo saaha o holliti udditama ma fuɗɗi to ñalawma hande o kono kadi maɓe ndewino waɗɓe ɗen gueɗe ma ndewne e yeeso lawol tawno ɗeɗo henna gueɗe gona gueɗe jonnaɗe no fewi kelgol boutique aji ha tendi noon boutique mo Coucou taweteɗo to Yofa tawon jeeyi ɗum ko chinois goto e Pikine e boutique goɗɗo taweteɗo to Pikine biteɗo My Shop ɗin noon ɗiɗi boutique aji kelaɗi helnoɓe ɗin boutique aji ɗi pawama juuɗe ñande jeegom nduɗo henna lewru fayɓe juuɗe ko police kamɓe gendarmerie kamɓe noon tawama e galleji mabɓe
cocktail molotov kewɗe no feewi koɓe beddoto hunde suma ɓe daña nadde ko waɗa ɗum ko produit ji kewɗi sokkola sukara kosam gueɗe kewɗe tawama e mabɓe taw kadi yalti koye ɗiɗon magasin uji ɗiɓe keeli guete hen wiyete goto hen wiyete ko A Ndiaye goɗɗo ko M Gueye goɗɗo ko Ka Sowa ene wonde Ka Camara ko ɓeɗe hen mbiya teɓoɗo sa mbaɗama déféré gam hettedeɓe holko saabi ɓe mbaɗi ngal ɗo hen baɗal cofgal no feewi animatrice te taw kadi ganduɗa ko on juɓɓinowo jewte no feewi e réseaux sociaux e nder nokkuji kala woni ndeyi Ndaka Touré nangganoɗo ha waɗa déféré hanki ɗaccitama ɗum ko caggal nde o dari e yeeso procureur goɗɗo mo ɗaccitaka to tribunal de Dakar ko on biyeteɗo Sirigne Bara Sirigne on woni biye Sirigne Bara Sirigne Bara Mbacké taw kadi ganduɗa ko on chroniqueur to Walf Fadjri ɗum ko caggal hanki nde waɗi crise nde pikki crise hanki toon to tribunal crise de asthme ɗum jeyno sababu dirtinede kono hande dartima yeeso Bara kono kadi dossier makko ko ɓeydi tekkude saabi dossier o tekkude noon ko tawede dossier o waɗandemo wallita to banggue haalisa ɓen seppoɓe to Touba ha Dakar kala to banggue helde ɗum noon koko jogori moddandemo moddere bonde no feewi suudu sarɗoyeji do leydi Sénégal hanki toɗɗima Ibrahima Babsala on noon lomti ko Abdoulaye Diouf Sarr kanko woni toɗɗaɗo cikko hoorejo suudu sarɗoyeji do leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr kañuma noddama e gollal gongal hajjiyankoɓe leydi ndi Sénégal hankilaɗe ɗiɗi ndiwi ɗo bawallaɗe diwoje ngal Blaise Diagne lawol Jame ɓuural ɓen hajjiyankoɓe laana gadika ka weeyi ko waktu 18h55 ayne nder Makka kene tolno e temedde tato e capanɗe jeetato e jeenayo faade toon to Makkatul Mukarrama laana ɗimma ka weeyi ko sanga 22h ene nder Makka kene wona temedde nayo e jeeɗiɗo hajjiyanke oɗo saaha kamɓe kala ɓe jettima e jaam e kisal hajjiyankoɓe puɗɗima yaade ɗe mbiya tan lawol jaam e hijjore moƴƴere malade koɓe jeehi ko nde jomiraɗo jaɓantaɓe toon golleji mabɓe moƴƴi kala tata hen yaafoɓe heena garten koye perfede Dakar haaɗi sitin moɓodiral ngal yinno yuɓɓinde ɗuma wonande groupe Walf Fadjri yeeso ñiɓirde golle mum ɗum ko caggal nde kuppano signal mabɓe kene wona yontere yawtunde ha ɗo henna télé o ko ɓawlude kuƴum ala kala ko feeñi hen ɗum ko caggal nde ɓe tuuma nodditade hen konnguɗi gaddoji fitinaji e nder leydi ndi Sénégal ɗum koye caggal wonande fitinaji bannoɗe nder leydi ndi Sénégal gartaten koye lamba ɓuure Kenkeliba so hongi ɓene leewo ɓene leewo ene dikko sosoɓe ene dolke leydi ko ɗon noon Komba Ahmed Sène Balla Gaye dirtina jeeyi sababu fonno latade ko capantati lewru juillet ɗum noon jeeyi sababu bireɗo Bachirou Baba ɗum ko caggal nde addi kayitol certificat médical wonande Balla Gaye wona karɗo cellal oɗo saaha ɗum noon ko yo dirtine so waɗa gandi kalde lamba doori ɓuure Kenkeliba honji tan camcamɓe sosoɓe geygueɓe e gaygayɓe liiliɓe dehdeɓe nonne kadi an ɓe barinaɓe kala cuutata tan ha mbeya kiira dolkede leydi so garti ñaama ha ko ha dedi kewa mbattiɗo e harde ceerno Amadou Issaga Keɓe paɗen ko ɗon ɗo Ziguinchor ɗo hol kabaruji garanide Ziguinchor e ko taari ɗum kala Amadou Issa Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltare TV Sar Abdoulaye Sarr a salmintaɓe e denndangal hetto Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor jeeyeten ko to e Kafountine ina wayno maire David Diatta kanko de o ummima e deƴƴere makko o haali o wi discours directeur police o ko haali ko wiide manifestation baɗɗo robelaɓe Casamance naati no o wi ɗum wona gonga o yeddi hawmimi leydi o yoɓe goppu kala nde manifestation waɗi ɓe ɓaggoro e robelaɓe Casamance naati e hara nde o wi hay goto natani hen o wi ko citoyen Sénégal ɓesgol Sénégal naaɓe meeɓe mbaɗi ɗeɗo gueɗe ɗum noon o yeddi hawmimi leydi eɗen ganda kanko David Diatta o wonno ko affaire yakare ina wayno élection jawtuɗo no o dibosini kanko o fewi to e Pastef ɗum woni ko haali so en mima ɗo jehen e Cap Skirring awoɓe ɓeyde mbaɗi jonde mumen kolliti sunari mumen e ngoɗo maayo holɗum batoje étranger en garoje ɗe gaɓaɗe ina ɓalloɓe fodde kilométre
ina wayno ben peƴƴe ɗe ina joola laaɗe maɓɓe ha waɗi hen ɗiɗo maayiɓe ina wayno kadi laaɗe ɗe kela sakitaji ɗi kadi taƴa ɗum no ɓe kulliti kamɓe koɓe Sénégal naaɓe hay goto ɓe kaɗani awde kamɓene yoɓe goppe ɓe gawa e leydi Sénégal koɓe Sénégal naaɓe ɓe gullitima noon laamu ngu yo waw daranadeɓe hanganadeɓe ɗeɗo gueɗe eɗen gandi woote baɗɗo to e nder Guinée Bissau résultat so a yettude kono noon wonko yimɓe kolliti ɓe mbi ndeɗo haare wande ɗo e nder Sénégal Oumar Sissoko Embaló président Guinée Bissau ha joni o ɓamtani konngol makko o waɗi condamnation wasde mo weltade e ɗeɗo gueɗe hay goto taw suwanande omona deƴƴi ɗum noon eɗen gandi hikka kamɓe Pastef naɓe ɓe mbaɗino délégation mabɓe ɓe jeehi ha to makko ina wayno gila nde noon fewde joni deƴƴere makko e nder Sénégal ina haaɓi yimɓeɓe ɗum woni ko ratete e radio ji ko ɗum noon kanko de ko makko kone fayini kala leydi ƴetti téléphone muɗum noddi président de la république holliti mette muɗum kanko noon omon ɗo jooɗi ala ko haali ɗum woni ko rattete e radio ji ko Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko motto kabaruji ɗo foɗo radio Zikra jokkude nder Sar Abdoulaye Sarr yalla ko walde jaam Amadou Issaga Keɓe golle man jooɗi peewi subaka hannde o kanko Oumar Sissoko Embal to banggue RFI o holliti wonande omo eri Sénégal nde jaam duumiɗo artata toon e nder ɓeɗe ɗe kala kadi o holliti ɗiɗo henna gueɗe jahoje wona gueɗe gandiraɗe Sénégal yo jaam artu toon ɗo Guinée Bissau ɗo no mbiɗa ni ko noon tigui ceerno Oumar ceerno Ahmadou Issa Keɓe ko noon tigui Guinée Bissau jencudi ndi ɗum ko caggal nde CEDEAO o holliti weltima no fewi ko fate banggue ndiɗo hen no juɓɓudi no rewiri lawola kono kadi ɓe kolliti so tawi yarindani hen Guinée Bissau woni koye lawol peewal ɗum ko kikiɗe hanki o no hiiri nde hollitama wonande coalition PAI ko ɓeɗo hen PAI tera gaari yesso no fewi ɓe dañi kene tolno e 54 sarɗi yanke gaga en yesso wonande landa Oumar Sissoko Embal ɓe dañi ko nogas e jeenayo poolama no fewi kanko Oumar Sissoko Embal noon wo holliti hen weltare makko no ƴetti téléphone makko o noddi wonande landa coalition lundo o wiɓe ɓe jogoro jaam oɗo saaha kamɓe lundo ngo ɓuuri hewde toon to sursarɗeji ndu leydi Guinée Bissau siftinde on sarɗiyankoɓe leydi Guinée gonata ko 100 sarɗi yanke kono oɗo saaha o heeɓima wonande toɗɗade hoorejo jaagoɗo taw koye ɓen coalition PAI tawera taw kadi ganduɗa ko ɓen arɓe yeeso ɗiɗo hen sumgoji o hollitima ɓe mbat koddigal moƴƴal toon to sursarɗeji ndu leydi Guinée Bissau sen gewi toon paɗen koto leydi Mauritanie wi Sahara Média wonande police fawi junggo muɗum toon to Antikan ɗum noon koye Sénégal najo goto jeeyowo taccirɗo to Rosso ɗo wo nanguirano ko quantité jonɗo taw kadi ko drogue ɗum woni ko nanguira hollitama wona ngol woni goo rewdemo ndiɗon mbaadi kono kadi e lemawi service nden kay kisal leydi ndi ɗeɓe heɓtindemo seeɗa kono ɗo saaha omo tawi juuɗe dadiɓe gam ɓenninede to nokshot darademo yeeso procureur holko saabi ngal ɗo hen baɗɗala jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie Mohamed Wul Marjigo wo holliti Mauritanie toɗɗama hanki to banggue kewendi wonande conseil économique et social de Nations Unies ɗum noon ko hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi hitande ujunnaje nogas e jeegom Mauritanie dañi ken tolno e 1jeetati dande ɗum jeeyi sawa Mauritanie toɗɗama e ndiɗon kewendi toon to fedde gotago windere nde inde makko Yahya Wuld Saddafi kanko woni koolaɗo kuuɓal trésor mo leydi Mauritanie chef de comptable de état hanki darima e yeeso gardiɗo cour de compte o suuti junggo makko wondi ma o jogoro wonande oɗon poste jaame kisal mbuɗo woto o dirtinta ma o fondan ɓiɓe leydi kala kono kadi ma o yurnito ngaalu leydi kala ɗo fotata hewde ɗum ko hanki o suuti gon junggo ngam wondemo ɗum e inde jomiraɗo mawnunɗe gollal makko ɗum noon ɓiɓe mursanaɓe kala ne jappi noppi ne cabbi e makko jokkodiral hakkude leydi ndi Sénégal kamɓe leydi Mauritanie to banggue koninkoɓe leydi général Philippe Alfred Dia mo leydi Sénégal ɗo wi sete timmuɗo no fewi sete koninkoɓe leydi Sénégal waɗɓe jilumen to nder leydi Mauritanie hanki to ñiɓirde jagorɗo kono Hanna Wuld Sidi ɓe mbawi yewtittoɓe jaaƴe no fewi to banggue heblo e ko banggue jokkodiral koninkoɓe hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie kamɓe koninkoɓe leydi Sénégal Al Akhbar wonande jagorɗo gueɗe nder leydi kamɓe jaccingol laamu holliti
wonande caggal sumgoji bannoɗi ñande sappo e tati lewru manduɗo ndo taw ko sumgoji wonande ɓen wiyeteɓe conseil municipal taw koye mairuji ɗi ɓe joƴƴinta e jonɗeli mabɓe ko sappo e nayya duɗo henna lewru woni alarba paaɗo ɗum ko caggal nde hollinno ñalawma janggo sappo nduɗo henna lewru wonande ɓen toɗɗaɓe conseil régionaux ji disnodirteɓe e nder région ngaji ɗi kala ma toɗɗe ma joƴƴine gollude men kala ma joƴƴine ɗum ko ñalawma janggo ñande alarba nde ɓen ardotoɓe commune aji ɗi ko ɓenne kadi jogori joƴƴinede keddotoɗen koye Mauritanie caggal teskede kuppiraji courant Nouakchott ha Nouadhibou catal Tambingal kuɓɓam gendi leydi ndi woni Chamaleka ɓe ñaguima yafuya ɓe kolliti oɗon pan jeyɗo sababu ha jamma hanki o hande o kala courant ne jokki kuppude kala saaha yoga yilleɗe ɗum noon ko kuppir moɓe dañi ko pan giwɗe ton to Manantali ɓe mbaɗi kay noɓe gowi wadde kala saaha so ñagade yafuya gam e kala saaha kuppireji teskede kala saaha e nder leydi ndi Mauritanie cum bonɗo kam waɗi hanki toon to diwan Layyuna to Kobani taw kadi waɗi koye état mo hawdila harbi e sara wuuro taw koye zone pastoral nokku gaynaka huuɗo hewko yorko taw kadi koye nokku biɗeɗo Hassi Al Baraka ko toon nguɗon cum waɗi ko wona ɗum ko noon wonande maire nokku o kame gouverneur o jeehi toon nonne kadi armée o nottima gam walde ɓe ñippude jamma hanki o ha pecce jamma cumo ngo ñifano kono ɗo ɗo gonɗen cuwa humpitade taw beele cumo ñippama walla suwa tawa jagorɗo taridi leydi Mauritanie jagorɗo taridi leydi jagorɗo yagara mo leydi Mauritanie jafuɗon waɗi jillu mum hankitto pont de Bamako taweteɗo ɗo Carrefour Bamako taw ganduɗa ko pont filto molto mo laamu ngu yiiɗi mahde ɗon ɓe kolliti golle ɗe ne jaari yeeso kono ne teska ɗo to ne lebbi nayya ma Nouakchott yi cuɗari mum ndi jogori fewnede ɗon woni ɗon e fewnede e tafede maɓe gandu ko golle payidinɗe goni ɗon ngo laamu ngu woni e wadde ɗon paɗen koto Tunisie koñinkoɓe nayo mbasi pittali mumen ɗum koye jangu hélicoptére mabɓe ɗoɓe gonno e loyde yaade ɗum noon waɗi koye nokku biɗeɗo Bizerte ne tawe e nder leydi ndi holliti ɗum jagorɗo kono leydi Tunisie to leydi Mali paɗen sifande jagorɗo économie finance leydi ndi woni Aluseynou Sano hakkude mum e banque mondial ɓe mbaddi sifande nden sifande ma wonoya temedere capantati go milliard pawɗo temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati go million pawɗo kene fotto wonde temedere capanɗe joyyi eko fawi ujunere taw kadi ngana ɗum faati koye 17 faati koye capanɗe jeetati e jeeɗiɗi commune yoga e région ngaji ko wayno Kaayi Kulikoro Ségou Mopti ɗum noon ko wallidde remoɓe taweteɓe toon ɓe ha leydi ndi wawa tinande hoore mum yaltini hoore mum caɗele to banggue ndema kame faggudu kala jagorɗo nden ka leydi ndi yaltini communiqué mum on communiqué ko hanki o yaltini woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu tambiɗo nden kay kisal kabaru jirliɗo yogay jayndeli ha tenti noon to banggue laylati rendo woni réseau sociaux o holliti ko fenade bonde wiyede kanko jagorɗo o holliti e nder communiqué to banggue département makko o holliti wonande won bombo jogori fettinede e nder Bamako ko fenade o holliti ɗum wodani wiyede e nder communiqué makko ɗum fettata koye école aji walla ekkuɓeje administration mawɗe no fewi walla e hôpitaux ji walla e hôtel walla e nokkuji peeñji leydi ndi o holliti o wiyani noon hande o wiyani noon janggo tene ɗum wodani kala kay kalɗo ɗum yo nawtane union des radio mbaɗi jonde mumen taw koye cetal URTEL ɓe mbaɗi jonde mabɓe jonde wattude jeenaɓire gam toɗɗade hol jogorɗo ardade toɗɗita woni toɗɗa hen ko biyeteɗo Mamadou Bokoum directeur radio Kawral mo mofti kam woni hande o président union to banggue jaydiyankoɓe arditeleji kami radio ji wo lomti ko Mandiouga jante kono wo lomti e oɗon e nde ɗon jonde colonel Assimi Goïta fawi tuufere gam galle pinal jangde dowrowe hisawal on fannu ɗum noon darna koto nokku biɗeɗo sira koro ñaare ne tawe to katti ko toon wo darni ɗum taw kadi galle mawɗo no fewi mo ganduɗa ɓiɓɓe leydi ndi ne mbawi yiitade hen koye mumen ha moni kala wawa jangude hen
a faydagal muɗum no feewi no wirno jagorɗo yangara ngam puɗɗitagol wonande locomotive mo CC 2207 taw ko train woni on moɓe mbiyata ngal gollorgal so pas faire ngal mali ko hande fuɗɗiti golum hanki ɓe jeeyi biyeji ma kan lana wat dogdumum hakkude Bamako e Kayi Bamako kala gar maka waw darade ɗon ɗum wonno ko hoyɗuno finaɓe tokka yidde yiide kaɗo lana jordi ene doga e nder ɗiɗo henna nokkuji kala sengi wi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry Oumar Silla wi fuñe mangi kono ni kadi ne wonde Ibrahima Diallo mo FNDC kamɓe ɗiɗo kala coordinateur Oumar Silla hanki ɓe darima yeeso baara ɗum koye artude ñawore mabɓe nde ɓe nanggano guilay seppoji bannoɗi 2022 ɓe kolliti ɓe mbaɗi kene tolno e lebbi jeenayi kaso ɗum noon wonno ko ñande nogas jeenayi capantati juillet 2022 koɓe tumano e wadde seppoji contre wonande laamu transition ngam wiyedeɓe ɓe ceppi kanko Oumar Silla o holliti hanke yeeso kuuro wonande kanko ko dadiɓe gaari galle makko taw mo ɗani leeso makko pindinimo o udditi baafal wo tawi noon ɓe ɓorni ko teniji mintoreɓe kono kadi eɓe muuri koye mabɓe ɗon ɓe castimo bedduyimo lebbi jeenayi kaso taw ala ko waɗi ala ko wi caggal nde ɓe ɗaccitano ko fati banggue ɓe goni e contrôle judiciaire kono hawɗo saaha ñawore mabɓe a gassani tawa to leydi Guinée keddotoɗen to Guinée Conakry sete yawo ɓoyata ma yetto to leydi Guinée wi wonande jagorɗo tambiɗo konngol gouvernement Ousmane Gawlo Diallo holliti addataɓe toon ko yurnitade sifande hakkude mabɓe e gouvernement mo leydi Guinée ko fati banggue lebbi nogas e nayya wonande gardidi transition e nder leydi ndi beele ne rewi lawola walla ala wonko heddi hena to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo joƴƴini ɗerewol mum toon to seyi wullitade holko saabi inde makko itta e liste électoral ɗum ko guila 2020 taw saabino ɗum koye fitinaji bannoɗi 2010 2011 ha ganduɗa waɗi kene tolno ujunnaje tato fittandu heddi en kono wo ñawrano duuɓi nogas e kaso ko kelgol banque BCEAO taw ganduɗa koye laamu makko wonno 2018 nden wo ñawano tribunal mo Abidjan duuɓi nogas e kaso guila nden noon 2020 inde makko sorta e liste ji électoral o holliti ɗum wawa wonde o joƴƴini ɗerwol makko ngam wullitade nde inde makko artirte e liste électoral taw kadi wonande ko ɗiɗo henna sumgoji payaɗi 2 septembre taw koye sumgoji local leydi ndi to leydi Gabon présidentiel kamene wonde législative woni présidentiel kame sarɗoyankoji woteji mumen jogori laatade ko 2 septembre 2023 e tawtorede Ali Bongo Ndimba so tawi ko campagne électorale fuɗɗoto ko 19 août ma duuma balɗe 14 e nder genndi ndi kala so tawi noon woni ko sumgoji cakkitiɗi wonno ko 2016 waɗino fitinaji ha waɗi mayɓe hewɓe waɗi hen gueɗe kewɗe kelaɗe hen sifti noon kankoɗo en Ali Bongo Ndimba o ƴettu noon le fol laamu ko 2009 caggal nde yalti aduna 2008 jinaɗo makko gorko biyetenoɗo Oumar Bongo Ndimba laamino leydi ndi ken tolno e duuɓi 4 e ko fawi kanko Ali Bongo baɗɗo e laamu leydi ndi ken tolno e duuɓi 13 gorko mo duuɓi 64 mo ganduɗa oɗo dumunna kala wondi koye rafi biyeteɗo AVC kono holliti ne hattani jogade leydi ndi to Sierra Leone président Julius Maada Bio fenni konngudi wiyede wonande o itti mercenaire en worɓe tekkuɓe doole to Burkina Faso ni goni e camion ngam heɓanademo wonande sumgoji payaɗi e nder leydi ndi o holliti ɗum ko fenade wodani ala kala ko selli hen haydara to Burkina Faso armée leydi ndi fawi haalis kewɗo no fewi yogay koye ɓen wiyeteɓe ko jihadiste en kala kay gandutoɓe goni sa haali haaɓe naggama aɗa rokke oɗon kaalisa ɗum noon koɓe kolliri ɗuma ɓe jaltini ngol ɗon duggol ne hen biteɗo Sidibé Dramani bi Sidibé Dramane on ne hen wi Hamza ɗum woni inde makko to banggue jihadiyankagal kono ko Sidibé Dramani woni inde makko goɗɗo ko Diallo Moussa kañumne heeli inde mum wattinimo goɗɗo goto ko duuɓi 45 goɗɗo ko duuɓi 40 temedere 80 million woni ko laamu leydi yaltini kala ganduɗo suuɗi kala anduɗoɓe suuɗi ne heɓa on haalis kanko Hamza o noon ɓuuri wawde gollodirde koye katiba masina mo Amadou Kouva
kono ɗo sa laamu ngu ni yiiloma woɗɓe heddiɓe ko dikko hammaduna onne kadi yiila e boli umaru boli umar onne ɓenne kadi ko 1.75 million fawa e dow muɗum goɗɗo ko sitta useynu ɓuɗandirede lukman duuɓi 33 yarata tawete koto nigéria kamɓe kala ɓe jeeya koye nder leydi burkina faso ɓe jaarino inde ha goni inde jonde no feewi kamɓe kala laamu leydi ne yiiloɓe oɗo saaha mo gonɗen kono kadi kala ganduɗo ɓe goni ɗiɗo haalisaji kala ko joomum jogori fiide e jeyba a muɗɗuma keddotoɗen koto burkina faso ñawore jeetato haalnoɓe réseau sociaux ngare jaltaninen foof duppoyen galle ruwade moosi mo naba ñawore mabɓe jogori latade ko nogas e goho nduɗo rewndu gonɗen ene hen jaydiyankoɓe ɗiɗo happunoɓe wonande dawriyanke goto gardiɗo landa blaise compaoré on noon ɗaccitanoma kono noon ɓen jaydiyankoɓe ɗiɗo kañumenne ko jogorɓe ñawede e nder oɗon fanno to Éthiopie Washington cetal paama kuppi kala balle ɗo wallanno région mo Tiggere toon to hobelo woni to ɗo caɗele goni to gam teskede guura ballal céréal garɗo no wattidi koye jeereji wujjita yeeya toon miskineɓe ɓe ngala doole ɓe kollitiɓe kuppi ɗeɗon gueɗe kala ha aɗa dumunna ɓenno taw kadi Éthiopie wallittaki ko fate ɗeɗon fannuji kala to Uganda Museveni weri kam woni hoorejo leydi testama oɗo saaha tawa ne jogui ñaw coronavirus gorko mo duuɓi 97 joñama quarantaine ha daña afiya no feewi sen giwi toon paɗen koto leydi sen giwi toon paɗen koto Cameroun police mo Cameroun hutorima sembe no feewi hutorima condi ñamako taw kadi ganduɗa koye ɓen hofnoɓe juuɗe mumen ɓe kofno ɗum koye sanctiére mo naval taw kadi ganduɗa ko naval Diahow e nder leydi ha e caggal leydi ndi kala taw koye société industrielle mo ganduɗa CNIC taw kadi ɓe kolliti hofgo mabɓe juuɗe ɓe golliti ko lebbi jobdi mabɓe e moƴƴitinede gurdam mabɓe balɗe noon ɓe nangui kan laana haaɓe ɗeɓi yulde ɗum walla haaɓe ɗeɓi bonnude ɗum ko nden noon police hutori doole wedde mabɓe condi ñamako ha wuli jewde kinikaɗi ɓe battidi kamɓe kala weddade koye mabɓe koye nder diƴƴe kono ɗo saaha kam hay goto holliraka ne hawri hen ladial ko wona ɗum ko ɓen safroɓe e cuuɗi safara Yaoundé hewɓe hen ko natanɓe hofgo juuɗe gam hollide ɗumen ene jooɗi lebbi 9 keɓani joɓɓele mumen to joolam jaɓeri États-Unis de Amérique Donald Trump holliri wiyama teeb taw nanguimo ko justice fédéral mo ganduɗa Miami taw kadi wo nanguiɗa ko dossier ji tawnoɗi toon to galle danejo ne waɗi hen mo huñña mawɗo no fewi siftinɗon on dossier kadi tawranama ɗum hono ɗum wonande Joe Biden kan haala woni hande heew kay nder États-Unis de Amérique to Arabie Saoudite ɓe jonnani hay seeɗa groupe armé janɗo e galle ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite tawete to Khartoum keeli galle o pusi ɗum guitti toon matériel uji kewɗi no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garɗen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ma aranede kabaruji men e ɗemgal Pulaar musidɗo moon Haali Abouba